goddo to dayi sappu mo wi oya, himbe to dayi sappu be wi beya. Acati sedda der yimrende nana Asma'u bi Shehu Yusbi wi'etende Tilfin Bawa. Ya Allah Tilfin Bawa bi ganyo gaido min, Tilfin bodam balkore jawmam seinu min. Yew mobre mabbe fu mbembo ya bebe chankito, ngam daraja Shehu Amin bo on aredido min. Fe olon munafiki honvo dope chankito, der ladde forno fornito to badaki min. Yiribin godina be ummani yiribin be an, tan wawi goto gido baudo kechoido min. Ngam darja Abdul Kadiri Rausul Wara, ngam kankolati maudo alwalo en amin. Morufa inon badawi dasugi tatobe ben, fuminoddo yibe chenido jabo hisnumin. Miwarito mada chubado Allah mijanyake, ngam anwada omtode khairube do amin. Doggoido molo imahi sihe masibofu, daga dunia fala hira kandido min. Ngam darja annabo enhe darja nulabefu, modipe sunna he salihi na fundera amin. He wali enfu he yimbe non he beginifu, non abidina he mumini na furenu min.